Bon, so a nani EDK o, E o ko eeriiɓe, D o ko dental, K o ko kawral. Donc ko eeriiɓe, dental e kawral. Forum o noon ko anglais, woni forum nokku to njeeyɗa. Donc minen ko min Fuutankooɓe, ɓiɓɓe Fuutankooɓe. Xam nga. Ko Atti meeɗi wonde rappeur o moment? Ya, o moment meeɗi wonde rappeur, ngaari mawndi. Est-ce que on forno? Ya, ko ngaari de, ko ngaari. Donc est-ce que ɗum kadi hay sinno ko woni moyen o, même pinal ngal naatan oɗon côté à tel point, walla taw en keɓaano comme no mbiɗa ni kadi aussi moyen wawi wonde oɗon bannge. E manque men naatde, parce que hannde kam yettere Allah, surtout WhatsApp o ari ko mbe wawi min kam arrangé kam. Parce que heewɓe mbatti yiidem koye côté WhatsApp o. Heen profil ko heewi. Ɓe dépassé hankadi ni, envoyé am. Envoyé am Bluetooth, Sarid, IPR, WhatsApp. Ɗeɗon kadi yimɓe dépassé ɗon, te poti dépassé ɗon kadi aussi. Naat, kawa. Jooni ko kewi. Ko kewi waɗ téléchargé. Ɗum kadi premier weddami ɗum. A wawa waɗande mi hay so carte 100 kam, mi wawa envoyé ɗum. Min saha noon mbiya, a wi envoyé noon, mbiya won ala problème, to gomde kirɗum seeɗa gasi. Après, sa jogui hunde tan nelda ham envoyé ma. On point intérêt. Mbaɗen business waɗ. Tan waɗen business, eh? Ko mbiyata ko toon. Dona don, c'est ça. Hol différence jiiɗon entre new generation e old school uji, par exemple? Sukaaɓe hannde ɓe, kamɓe ne, ɓe mbaawata yiide ngartam ko yaataw wonnooɓe les ɓe, kañum en wonko puɗɗi yiide ngartam. Parce que musique, way kono ko sa tawi baaba liggiima, hocci gallol waɗe galle. Nde mbaawa aan, aɗa anndi mon mawɗo gooto wiino kam, jogi hundi galle ko tugaaji, kono jogii galle ko tugullaaji. Sa tawi tugaaji mbaɗa, mbaawa jogaade annen coggu tugullaaji. Kono sa tawi tugaaji mbaɗa, ma dogan tugullaaji, doga tugaaji. Ñamande leñol. A mbiya, baabiraaɓe kaɓa nder juma, sukaaɓe kaɓa nder wuro, yimɓe galle no tekkondira. Mata goonga alaa ɗo, arduɓe goonga cali haalde, humon binne nan jiiɓi wuro, haa jiiɓi e lewumɓe guerre civile. Sa ɓuri kam a wallat kam. Aan so halfi kam a wuurnat kam. Allah wi ko julɓe fof ko banndiraaɓe, kono won e maɓɓe njaɓaani heeyi. Leñol so fiyaama waraama de. Oɗon nganndi wontande ko saabi, wonko wuura sellaani ma safre. Ma safre e. Holko wonno souci gonɗo hakkunde EDK e GMP? Yeeya ko problème, problème mawɗo. Yaramam ngal kay aɗa anndi yornani tuuma. Ɓe mbi, minen jorni tuuba haa les, te coggu ceinture nana e poosam. Après son mon. Après son amen. Min rufe ñamdi mawɗo leydi, te everybody ko min teyi. Te son maɓɓe Yaramama Galo oya kadi. Ɓe mbi heen, bannge amen nano ga ɓe kebbini ga ko 5 tomi. I aan kam 5 tomi, 5 tomi ko minen jimi ɗum. Yaramama Galo yornani tuum mum, ko minen mbi noon. I onon so jaabimi min, ɗon muusani ɓeen, muusiɓe tan ko wonde to min ngari minen e min jaabo ɗo. Surtout a windata. Min bindol am heewani. Mi windata ga, min texte uji am ko ni tan liggortomi. Min, hay so mi windanama texte, mi addanama, so mi jimi, mi weltoto. Mais comme si o windata, yimɓe ƴeewo, donc, texte uji makko, après, yo ƴeew ko ɓuri sentir to fond min ɗo. On keɗoro, hein? Ok. Mboɗo wawi sa so ko benn mixtape, heƴani album ma. Benen mixtape, do hennu ɗum Obama. Rabam heƴani commune te fusi département. Rab mo sa yaltu taw haaɗi koye nder appartement. Nder rab mi ala hen weekend, aset, alet, aljuma. Rab waɗi kam Messi, Cristiano e Benzema. So tikkere woodi ni mi wima ɗum ko haaju ma. Rimuji kewɗi gonga ko wajuji mawɓe juma. Reno kam komi jeengi, sa memi kam cuuma. Ay min komi naange, sa ndaari kam guma. Andu haaju ma, sino mi taƴa.